assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV debbo e gorko suka e mawɗo mon kala mon salminama inde manama e ƴettode ɗamin goyi salminde fulɓe yoɗɓe yontaɓe keccaka dadaka saha mumen fulɓe inde ande sowne jaɓɓe yetto teddine belto noon min calminima ɗon ha woni gonga ɗum ko caggal niguirɗen Allah joom mbaɗe bawde lamɗo lamɓe e lamaɓe mun joom heppani saaha goto juule e ñalaɗo mum ɓurnade windere Badji Aminata Bamum Farmata Bintou Yallo Souraji Tokaram e natagal hilfamen diine adda en duwoniɓe en ñaguima duwawu kono ene kay en jetti en jarni jinnaɓe tawno ko bowɗo e duniya ene hani yettude jinnaɓe mum en calmini ardiɓe kala hay goto jittaka ɗum noon puɗɗorima Abou Samba Diop yerima e moyrande ɓe bacca balamaji garima yewtalum jaltaɓe on ko kawam kono mi salmini kadi Daouda Sadia ɗum noon honorable député o salminama o juurama no fewi hande noon e nder émission men rendo men emin goyi waɗirde e kala saaha arte kadi ƴewde rendo ngo ko wurta ko gadden ɗum ɗo jewtiden e bandiraɓe saabi kadi gartuɗen jaɗɗen kadi e gorko no jontaɗo o wiyete ko Malle Guissé gorko mo Bappalel ɗum noon Malle a salminama. Hadja Fan Ndiaye mi salmiti mi juurima assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmini yeɓoɓe Pindi TV kala mbiɗa fuɗɗo e mon ami l'honorable député, le premier questeur à l'Assemblée nationale, le maire de la ville de Orgodjere, Fawren Abou Samba Diop, et on a nommé plateau, et c'est Moussiba Moumbe, Tawmi Doyene Befouf, c'est mi limti tan mi juumat, mi salmini onon kala. a salmitama a wiyama kadi bisimillama ɗum noon mi salmina Seynabou Dior debbo mo fane ndoro galle Allah mi widemo Allah ala galle tan fane kono ɗo jogui hay marda galle ɗum noon mi salminima Seynabou. Waaleykum assalam wa rahmatullah Fan Ndiaye mi salminima mi juurimama mi salmini aussi ɓe ndendumɓe plateau machallah en calmini foof en calmini ardiɓe e nder leydi e caggal leydi foof en gaccani hay goto Fan Ndiaye. ɗum noon merci mon ami a jarama no fewi ɗum noon calmintumi ko ɓiyam Ramatoulaye Rella Niang sabi inna Rella tan tañiraɗo ko ɗon tawatami ɗum noon debbo mo samilamino mo to ganduɗa woni horndolde e ɗum noon salminima. mi salmitimama Fan Ndiaye mbiɗa salmina ɓe gonduɗen plateau ɓe machallah mbiɗa salmina kala jeeɓo Pindi TV e surtout émission ma o téléspectateur uji ma kamɓe fof mbiɗa salmina nenam e babam mi tampata wiide kala no mbami wonde ko kamɓe ɗum noon a jarama Ramatoulaye enen gandi kadi équipe technique o won jagguɓe hen kadi ha tiiɗi Samba Diop ardiɓe e kamɓe foof Samba Gaye e kamɓe ganduɗa woni équipe mum kamɓe foof aɓen ɗo daari machallah kismane tawta yewtere nde ɗum noon ñaganami Jamal Kisal yo wone mabɓe wiide noon hande yewtere men Ramatoulaye guenden a tawtirino wonko min puɗɗino wondude SOS est ce que l'amour existe wonno émission men ɓennuɗo mbiɗen min jokkune tawno sa naata e nder galleji ɗi tan wonko tawete toon ha heewi saabi hande gadduɗen holko saabi divorce uji précoce uji ɗi woni kala saaha ene famda ko joroɗa a nanata neɗɗo seerama so wona baɗɗo mariage 1 an baɗɗo mariage 2 ans ko e kala saaha tan ala nana ceerle kewɗe te en ganda holko saabi ɗum te nden en jiyonno jinnaɓe guura kene tolno e 10 ans de mariage 30 ans hani 40 ans de mariage dañi toon ɓiɓɓe ha acca toon joom galle mum yahawal joom galle mum acca yaha ɗum noon ɗum foof noon hande addi ɗo yewtere nde min mbawi hen yewtere min jañi hen sohli jomiraɗo ɗum noon en jahan tan ƴeewen élément mamin dañi taw noon ko rewɓe e worɓe garten mbawen yeñade kadi e émission o. mboɗo salmina yimɓe fof mboɗo salmina kala mbiyowo wiimi e wiimaki pour min divorce uji ɗi effectivement ne heewi mais pour min y a deux causes par ce que goto banggue o peut être neɗɗo famodirta e joom galle mum mais pour min min point de vue am ko ɓuuri hen heew la plupart ko belle fille o kañum heewi dande probléme e belle famille o par ce que enen ɗo en gona tubakoɓe neɗɗo wawi tubakinde mais sa yi dewgal ma ñiiɓa sa yi dewgal ma ñiiɓa no feewi aɗa yiiɗi hen tinnade a wattat haqqille e ese ene ƴeykirama ma par ce que dewgal kam wona an tan e joom galle ma enen culture men woni jolfo woni halpulaar o sa yi dewgal ma weela il faut ko jañña hen istirama ƴeykirama ma ko ɓen gommatama cuuta ko ɓen tedditima lesɗa min ɗum woni miijom won banggue kadi mo ganduɗa ko wasde kadi famodire e joom galle mum donc min pour min da ko debbo ɓuuri fodde tinnade par ce que min kalnomo ko joguimi expérience de mariage parce que j'ai fait plus de 20 ans de mariage te alhamdoulillahi rabbil alamin mbeɗa famodire e esam mbeɗa famodire ƴeykiraɓam esam ko tanam mbeɗa joguimi e belle sœur tantam a faami
mais min kam mi yiɗa woɗoyde hen par ce que koye télé koye télé mboɗo jogui miñiraɓe mboɗo jogui bandiraɓe mais mi yiiɓe aussi des belles filles ɗe ganduɗa jiiɗa wadde je dis le non carrément ɓe jiiɗa wonde ISRA munen ISRA mami waɗa dérangé ƴeekira mami waɗa dérangé mi yii aussi d' autres kadi ɓe ganduɗa ko bandiraɓe ne toppiti ismumen toppi ƴeekira munen par ce que min kam pour min mon point de vue an debbo desaɗo saɗa yiiɗi foftini hoorema ko an tan abbito ko galle o yiiɗi ko sa mbi wi mbiya wi sa mbi non mbiya non min ko point de vue am nakal mi wiyani yimɓe foof nak yo gurdu noon la majorité mbaɗo a wiide photo ko worɓe ɓe par ce que hannde min gorko mi wawa arde debbo mi gaara katkatam taw komi luwat walla ko segilam luuɓi kam mi addoro mi yaara segilam goɗɗo ñamleɓe 50 mille mi luuɓe mi ara mbaɗa kala no jinmi arde ma dal ɗum addor ko way noon somi resima 2 ans en mbiya kam dépense wima hannde ala no wayi a wawa muñande a yahat tan yidde tan resde debbo o taw ɗum ɗon ala e ma joni an a hollimo an aɗa andi ɗo ko ɗum joguima te aɗa andi au fond de toi a ala ɗum jinnaɓe ko haala pulaar mi kewi wiide ko tan ko soraɗo seeɗa hay landade woni yande mabɓe ko neɗɗo ina foti neede ɓiyum d' abord ɗo nehena ɗo ha mawnuɗa eno nereɗani jeem neru noon ɓiye kono ala wiyede tan yimɓe fof gotum yontanne ndede ko gotum ko ɗum noon addi bone o an ne banggue ma tan aɗa andi suka debbo o jogo ko bibje tawi ngoyo wibjo jinnaɗo ma jeema ittude ma kono so tawi hay hen wibjo goo ko ittaka fof ko gorko ittata ɗum wawa ha gas ɗum noon malle Ramatoulaye wondude Seynabou on jii élément o ene wayno ko madame Wele haalano hen wondude Aliou Dia e Kouro Diop goto foof e yiyande mum won hen wiiɓe ko sukaɓe woni ɓe tinnaki e dewle mumen saabu noon ndiɗa wurde ISRA ɓe ƴeekiraɓe won hen wiiɓe ko worɓe ɓe Aliou wondema gorko tahani noon o waɗi défendre worɓe ɓe o yani koye worɓe ɓe wi ko kamɓe tigui so tawi aɓe gara aɓe darta ɓe kalta kaɓe jogui ko ɓe kalta kaɓe goni ko comme ɓe cuuɗo sen yeewi kadi biyeteɗo Kouro Diop o konkone kadi o atti ha joni koye rewɓe kono haɗani noon o waɗi wasiya kadi fewde jinnaɓe nde tawno so wi ko wowi wiyede ko so gamri cukalel weeli tan ko jinnaɗo jaggue ɓaleɓe ɗum noon an hol hen yiyandema holko cikkuɗa ko saabi divorce uji kewɗi ɗiɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانجاي مسلمين أنا الجماعة يا هركان ويلو nden ene wawi wonde taw ana tawa so cukalel hurtoyo ko yummina ɓe nawata ɗum nder tarode minen mbiyata tarode joƴƴinɗum e wowru en lor ɗum ene piya ene ŋucca sa wi woyi ɓe mbima to paɗa to ɓuuri musde dewgal so gorko ma haali sa jaabimo a maayi ɓe nannata e nder hoorema he an no dewrata Allah ni ko noon poɗɗa rewrude joom galle ma hande noon ko a jooɗo tan ha aɗa yaɓetel tan ha ɓiye ara ɓiye debbo de wiye ça c'est papa ça c'est maman tan ŋawa huno c'est mon amour tan wiye baba ko oɗon jinmi aɗa andi kamɓe addanɓe ma hoore mabɓe kamɓe mbawi wadde défendre koyeɓe hande ko ɗum seerdi dewle kono noon fo ɗo min te banggue hooram kam fooɗo ko 50-50 min kam ko ɗum jaggumi ko debbo e gorko o gane waɗi ko boni gane waɗi ko boni par ce que dewgal debbo o woni gardien de but gardien de la maison comme ko gardata galle o gorko o noon ko an woni défenseur an woni milieu défensif an woni milieu offensif an woni attaquant tigui e nder football so défense sii tan gardien tampan walla binal fawnam ɗon jungo ma malle ene welami no feewi debbo faɗa ndore galle Allah holko cikkuɗa ko saabi ɗe ceerle kewɗe bet no wirani ko rewɓe ɓe woni welsiniɓe eyyi machallah Fandiaye namdal ma waɗi fayida nden noon hande sa ƴeewi hande dewle kewɗe hande ko ɗe mbeɗa wawma wiide hande ko e jibinaɓe saabu so neɗɗo ummima to ari wima min de mbeɗa yiiɗi kaari ya ƴeewo jibinaɓe mum to ummi a faami te kadi hande wiyete ko dewgal sukaɓe so tawi ko dewgal sukaɓe ko mawɓe mbawi hen jaggude dewgal sukaɓe ko mawɓe jaggata hen saabu cukalel e cukalel so gondi goffo wiyata ko a ɓuranimi nden noon so tawi hande debbo ɓiyene hurtoyo
nan ɗum nder suudu kalana ɗum ko ganduɗa ɗum ɗon ko an ko ganduɗa ko an ko ɗum mbaɗata woni ko moƴƴi ko sabu ɓinguel ma so tawi ina yiya aɗa jabodira e joom galle ma walla yiye aɗa jabodira e nder galle o so tawi yeehi tan kañum ne hurtoyima tan wiyata minnene comme même no mbaɗanmi no nenam waɗanno ni ko noon mbaɗanmi nden noon so tawi noon an so tawi ɓiye yi so bammum haalde ma ƴukkoɗa hande bammum pari haalde foof so tawi ko kaldo toon gaccata ko ha jamma ha sukaɓe fof lelo kalda e mum nden noon cukalel andata holko kewi nden noon so tawi yeehi ha ɓinguel ma ne hurtoyo sa noddi ɗum sa haali ɗum ma wot ko nani so tawi yeehi woodi ko waɗi ma hul ma wi wonko ganduɗa nenam haalnino kam ɗum te aussi kadi ma wot ko huuli janggo e jaam sabu hulat ko nenam so tawi mi ummima ɗo mi ari wiyata kam ko rutto par ce que wone rewɓe ɓe ganduɗa ɓe hande so ɓiɓɓe mumen gari haade bammarde mbiyatma ko koyngal ma hot tawta keddigal ngal sami faami an jooɓiɗa ko jinnaɓe kamɓene wonko nen ɗon wonko waye yo wonko manki ɗon wonko manki hakkude e communication ko communication hakkude ɓiɗɗo e yumma walla communication hakkude ɓiɗɗo e mais kono Seynabou Diaw ɗon mbiyanmi natti wonde hakkude ɓiɗɗo toon e yumma kono an gorko ma mo ganduɗa ko ɗon gonnoɗa ceer ɗon probléme waɗi jaltuɗa galle mum ko ɗon haade ma a yettade e yumma haade ma ɗon an haade ceergal wadde d' abord ya jewtida e jibinaɓe ha para an ko ɗum jiiɗa eyyi min ko ɗum jiimi Ramatoulaye Rella Niang a nani ko madame Wele haali ko o holliti tigui noon ko onon sukaɓeɓe je suis ceci c'est ça démontable uji kewɗi ɗi mbiyaton koko million milliard galle joɗɗo mi hoddata ISRA ɗo ƴikrade pourquoi ɗum ɗo bon mi wiyata million milliard par ce que neɗɗo aɗa wawi hurtoyade to ganduɗa aɗa yiiɗi gorko aɗa wawi jooɗade ɗon hayso ko leeso woni toon wadde mi wiyata million milliard min moom soɓiɗi haala kalami ko esiraɓe esiraɓe par ce que mi yii ɗum mi yiiti ɗum c'est pas la première fois mi yiya ɗum esiraɓe ganduɗa kamɓe mbaɗat feere divorce précoce uji kewɗi gongo e kadi esiraɓe e ƴeehiraɓe ɓe goppani hay goto jooɗo e dewgal mum esiraɓe dal kamɓe mbatta hawlɓe heen eyyi eɓe cuusmi wiide lekkon cewkon kon eyyo ɓe goppani yimɓeɓe e dewgal e sohaɓeɓe e dewle mumen joni sen gaare banggue e gorko ma hande gorko worɓe joni soɓe darta no en kaldino ɗum ɗo ñanden ɓe mbaɗat koɓe beela ɓe kalat koɓe beela tawi an ka matérialiste a rewane mabɓe so yi hay yiyani ko poɗɗa yiide ko artan forcément par ce que an holko nannunoma hen ko vivre aisément nannuma hen ko weeli nannuma hen ko toi et moi jaaha jiiya famille o foof nan ɗon onon fof ɗon hen probléme aji fuɗɗo adde chaque jour saɗa jogui belle sœur uji ɗi ganduɗa nana e galle he haaɓe tampinma esiraɓe a yiyan esiraɗe mo ganduɗa ɓiyum resan debbo aɗa wiya hollo neɗɗo o carrément wiya mi yiɗama dewgal wawa wadde ɗon ɗum noon mallani no Ramatoulaye wirni esiraɗe so yeehi ha hulli tan mi yiɗama tawon ko addani sabu en kewi no yiide kala mo gadduɗa ala ɓoosa ala totta ko wiide ne ñaama ko heeɓi ɗum fof wayno ko an saha sukaɓe mbiya ko jahanta en cuɓanon koye mumen ko ɗum woni ko welani jinnaɓe kono sen ƴeewino nden a wiyata ya galle gogo ma ya galle bamma ya galle kawma ɗum hande sukaɓe jahata julno koye mumen mbiyata ɗum fof kadi jeyani e cause uji ɗi eyyi sokhna Fandiaye aɗa andi ya galle gogoma en ya galle kawma en ya galle bamma en wonde keɗimi yaram ho tujjani an o wi sa yi ne waɗe noon ko janggo debbo e gorko so jooɗimi soɓe kaɓi debbo wawide jinnaɗe gorko ko wiyata jinnaɗe goɗɗo so taw goɗɗo resnamone par ce que ko ɓi gogo makko ko ɓi yummakko walla ko ɓe remmeraɓe ko ɗum waɗi addude ɓi gogo muɗum wadde e avantage o so haala waɗi goto foof ne andi to haalata goɗɗon amma ɗum ɗon noon dewgal jimowo goto jolfo jaafuɗon kam mi anda so no wolof ne haali oui c'est du choix c'est chance là même bu dee choix bu ànd ak chance la on ko Coumba Gawlo wi ɗum ayyo dewgal ko chance quoi so Allah rokkima tan a dañi dewgal moƴƴal on aljanna aduna mais sa dañani dewgal moƴƴal ene fawo e yumma ene fawo e baaba ene fawo e debbo wasa nanan debbo ene fawo gorko kadi wona yama neeha waɗata koko weela ɗum tagui dewgal ko hunde complexe ko Allah tan wallanma
kono photoji kono mbimi tan ko 50-50 50-50 ɗum noon Seynabou saha kadi ne wiye en 3 jours woni an debbo jogoɗa hannde sehilaɓe ɓe ngannduɗa ɓe pewani wiyama waɗit ha saabu naggam pourquoi ala jaɓa ɗum an ka bonɗo ka ɗum ɗo ñakkuɗo fayida pourquoi ala waɗini baaɗono tan no fa ñayram tutay sa dañi ɗumen hannde dewɓe ma a joɗta ko normal daña hannde gorko jogoɗa sehilaɓe ɓe ganduɗa mbiyete non pourquoi ala yahatane o debbo al jooɗo galle ma ya resoye deuxiéme femme ya reso troisiéme femme non ya ƴeewe cuhla tuksel noon toye mbere kadi entourage o kadi sa so tawi aɗa jogui a jogaki sehilaɓe moƴƴe tan moƴƴuɓe ne mbawi yaltindema kadi e dewgal ma eyyi Fandia e dewgal sikkumi tan so tawi neɗɗo yeehi ha naate dewgal so tawi neɗɗo yeehi ha ƴetti décision naate dewgal mbiɗa sikki tan ɗon ne wawi wasde e heƴnude e sehilaɓe e nder dewgal mum saabu dewgal ko suturo dewgal wona wiyama a naate dewgal tan kala ko mbaɗmi mi ara mi haalta ala dewgal an aɗa wawi fiyede jamma ha ɗeɓa mayde so tawi a fini yo wayna meeɗa fiyede a faami ɗon so tawi a yimi wima eyyi a jaɓata ɗon saabu hande hande ko yonta hande way noon ko yonta hande way noon kono hanki aɗa yiyan noon neɗɗo fiye ha tampa ha ɓandu mum fo ɗigga ko ɓen noon goni dañoɓe sukaɓe moƴƴuɓe ɓe piggal eyyi ɗum ɗon ala piggal wonɓe ganduɗa piyete wonɓe ganduɗa jamma mbaalata ko ala holton winda e urana tan winda kay urana piyaɗo ko on winda kay urana kono wonɓe ganduɗa ne jaɓe ɗum won jaɓɓe ɗum e jaɓɓe ɗum ɓe kamɓe jaɓa ko ɗum mbimami dewgal yiide sa yiiɗi neɗɗo mi sikki holko ɗum ko poɗɗa fawde dow makko wona piggal nen ɗon wonɓe ganduɗa noon mbawa muñde ene kalda e debbo men joom suudu ma aɗa haalda e mum ene deƴƴine taw jaabakima wonɓe ganduɗa jiiɗi ko jaabodirede a faami wonɓe ganduɗa kañumen kaldatema daaɗe ɗiɗi piima te ala ko mbawɗa hen te so tawi a yiiɗi resede a jooɗat force saabu ko ɗum ɗo ko kalanmami ko ina woodi ɗum ɗo bonni société o ɗum ɗon mi haalanma ɗum ko yonta hande kono yonta hanki enen hanki won fiyetenoɓe so pini jaaha jeere so pini ɓufta sukaɓe men ha laaɓa so pini dokkira kaccitari ɓe piyata mi sikkani ɗum won fiyetenoɓe ala eɓe piyanno mewɓe hanki ne piyanno haala rewi ɗon aɗa wawi wiide piggal kono na piggal ngal biyetegal joni ngal piggal en heewi façon ne heewi façon ɓe piyan ha tellina ñiire min sa tellini ñiira mi tellina yeeso ma ɗon noon ɗum natti wonde dewgal hankkadi ko dewgal par ce que aɗan ko tahi yurmede gasi hankkandi ni piggal kala to woodi yurmede ala aɗa andi dewgal ay enen surtout enen halpulare en jiiɗa ƴettede jaafo ɗon en jiiɗa ƴettede a faami dimo jaɓata ƴettede jaɓata fiyede fotani jabde fiyede fotani jabde ƴettede kono noon kadi a fotani wadde ko ganduɗa ko aɗa fiire a faami saabu so tawi aɗa nawe galle joom galle ma so tawi aɗa nawe joom galle ma aɗa hurtoyo mbiyeɗa on woni yumma on woni bamma gonɗo toon o woni yumma mo tawɗa toon jibinaɗo on ɗon woni yumma keddiɗo woni bamma wona joom galle ma so wima jooɗoɗa so wima accu gacca so tawi joom galle ma haɗima waɗi ene jogui droit fiidema ko noon ɓe mbiyatama ɗum waɗi noon kono joni fonnoɓe wiɓema jooɗoɓe walla ponnoɗo wonde yumma walla ponnoɗo wonde bamma ko ɓen garata hen kaɓe dewgal ma ɓe mbiya jotta he galle haɓoɓe dewgal so ɓen kaɓima dewgal mbeɗa andi kam saaha mumen ma yewtoy nden noon an muñ so tawi kala koɓe mbaɗma muñ annene ma ya ha kettoya on ɗon banggue to mi arti piggal ngal seeɗa piggal ngal wona wiyede fi womre walla mbukku walla werloye ɗum ɗo non ɓe mbi ko ƴettu kuuɗe ɓaale a ceerno la andi te atta fiyata to gañata yewta to ɓuurinoyo ɗo buhere ɗi ɗon ma seere ɓe garoy hen ɗum noon no wiide tan malle an no wiide ni est ce que ala waɗi d' accord e fiide debbo kamɓe ɗiɗo ɓe belni débat o oɗo haalata ko tamo kalnomi nden oya nden piggal haɗa hande noon ko démocratie debbo e gorko poti ɗum ko woota ɓeɗo hakkillaji mumen nanna hen nawɗo mo ko ɓi bamma onon jiiɗi baba goto ko ɓuranima yumma ɓurani baba ko onon poti donc haade onon poti noon kala ko so hoto jaab omo yawma hoto jaab ko wiyede ka fotani wiyede hoto jaab wannede ka fotani wadde ayi kamɓe ko ɗum woni hakkillaji mabɓe e ɓe to jiida kamɓe dewgal ko a rewa lawol mi rewa lawol kono min kam personnellement de ma part personnel min mi yiɗa fiiti debbo mi yiɗa fiide debbo ɗon no waɗi clause kono saaha min jiiye ɓe mbiya
dewle kewde so seedi comme no mbiyata ni ko ƴekkiraɓe esiraɓe woni toon kono onon worɓe kadi jaafoɗon konngui ɗi won hen wawine dendam abou e kaw en ko ɓe ganduɗa no mbaɗi nayi côté so tawi miñiraɓe ma walla mawñiraɓe ma walla jinnaɗo ma rewimama tan wata sabba naggam tan mbaɗa a yiggiti o debbo acci ko galle foof arema wuro fof d'accord on banggue neɗɗo kala kaɗa haal hoorema min Allah walli kam mi wurdani e jinnaɓe debbo e gorko kadi mi hoddani e bandiraɓe rewɓe kono min kam ma femme ele reen debbam ala hay goto memata debbam min so toñima noon ko min e makko kaldata kono mi sikku somin naati somin kaldi tan so yaltima o nan ko kaldi hunde fof ko kaldigal hunde fof il faut kalda e joom suudu ma kala to débat ala kala toon kaldodirta dewgal normalement son jooɗimo fodde wonde 6 mois walla on jooɗimo fodde wonde 1 an jaggo jugu makko nawamo gueƴ dogon seeɗa jalon seeɗa jooɗo jam seedi en 6 mois ɓennuɗo holko menmi waddema kene musma ɗum ko conseil ko menmi waddema kene musma oya min kay ala hay batawa nan wiya saabu Allah haaldam tan a haalanta kam pour yo mettam mais pour min mi waɗa rectifié ko auto ɗum ko complicité foti wadde toon e communication kala to ala communication fewani kono min kam so a yeehi ha woni ko ma piya debbo o waɗa wona debbo ma ok Ramatoulaye parfois wiye kono gandiral ngal watta saabu nden sa e jinnaɗo wiyama ya galle kaari par ce que ne suusa jinnaɗo oɗon ne yii no wonirno e galle mum wiya so addi ɓiyum ma woni noon e nder gallam kono hannde onon mbiyata onon jiranta koye ma onon gaddata onon mbiyata ko on jinmi c'est mon cœur mon petit mon bébé mon bout de chou mon ragnon indeji fof jaltinɗon e on fannu réseaux sociaux ɗi internet o jiya gandira e gorko mo ganduɗa a meeɗa yiide ɗum a meeɗa andu ɗum a anda ko woni anda to ummi gandiron resma son gondi même pas des mois caɗele gummo tawa anda jukkuma anda ɗo ummi janggo jaam ni jiya seeɗa ɓe ganduɗa anda to juuletoɗa on gorko saabu a meeɗa andu to ummi mbeɗa ɗum kadi wona risque réseaux sociaux ji no bonnirta dewle ni ko noon pewnirta dewle hol andonirɓe réseaux sociaux ha joni haɓene dewle mabɓe normal nickel affaire o wona réseaux sociaux affaire o ko yimɓe ɓe kalen gon ko yimɓe ɓe jikkuji ɗi mi artan seeɗa e ko malle haalanno affaire esiraɗo walla affaire ƴeehiraɓe hen sahaji noon koye rewɓe ɓe mi artane amen minen sohaɓe rewɓe par ce que a aran gorko ma nanne haqqille maɗa peut être tu es une princesse no mbami andal manam an ɓuuri yimɓe foof nanga ko an ɓuuri yimɓe foof sa tawi ƴeehiraɓe waɓe no amni sa ari mi holluma kala ko gonɗa goto ɓiɗa woni hen sappo mum ɓiɗa fatma après so dewgal ngal boni ɓe mbiya ƴeehiraɓe ɓe mbiya esiraɓe taw wona ɗum ko an rewande ma jaafoɗon hame e konngol he no mbaɗa wasde tinde neɗɗo e wasde needi ndi ala e ma holɓe ganduɗa so needi e ma mais ɓe tinani neɗɗo pour kamɓe kala ko wurat kamɓe ɓuuri ɗum ɗum ɗon kadi en bonna dewgal en woodi kadi ƴeehiraɓe ɓe ganduɗa kadi kala ko boni kamɓe bonni e esiraɓe ganduɗa kala ko boni kamɓe gondi par ce que ɓe jiiɗa ɓe mbiyata ko mi yiiɗa so fini hay sa defi wuuyo mi yiiɗa ko defi ko welani ƴeehiraɗo wi wuppana holmo jiiɗa joni en wuppana ƴeehum mais noon andi holko jiiɗa Ramatoulaye ko teddungal sa woppini ƴeeke ala ko ustantuma ene woodi tiguiniji ma ɗi jahara ene woodi teddugal nanɗo ha joni ene woodi teddugal nanɗo ha joni waɗannoɓe ɗum ɓe nan min mi naate galle mo ganduɗa hay somi wuppani ɓiɗa wawi ƴettude mi yahmi yoɓo ya guppol ɗum ɗon fof ko Ramatoulaye fat wat sesa fatmi parna fat mi naati galle mo ganduɗa afo resi debbo ari na wawi wuppude wawi wadde fof kono sono wuppa ko tekke joom galle mum tan wuppata acci miñiraɓe joom galle mum no sumba worɓe ne guppano hono ɗum wona teddugal min mi jaɓani ɗum ɗon mi jaɓani ɗum ɗon de ko tawi kanko mo wuppana miñiraɓe gorko eyyi o fota wuppandeɓe wona force ko tawi wona force kamɓe yoɓe guppano par ce que kanko ko debbo ari ko rese mawniɓe resimo so resimo addimo e galle mono gére mawni kamɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa différence ɓe gére hoore mabɓe fandiaye neɗɗo so resi debbo mum wona bindanagal addir ɗum e nder galle yen kaldu gongo a faami dewgal ko dewgal ay welat tan guppa te ay so tawi sinno ko so tawi jomum sumbi miñiraɓe worɓe gorko ma ɓen ko miñiraɓe ma a faami so tawi ɓe keccuɗa ɓen ko miñiraɓe ma tawi ko ɓe keccani ɓen ko mawniraɓe ma ay debbo so addama e galle yen kaldu gongo onon foof jiidi yumma e baba a faami par ce que ko galleji kewɗi ummi ari ha galle moon nden noon jagguiroma mo jiiduɗon yumma e baba saabu jibinantumon ko ƴiƴam moon
nden noon so tawi ari addi comci mum yaltini comci mon jaltine comci mon garon combu joni an so tawi ari resama ramtullahi ari resama biya upota jikiraɗo uponta israɗo uponta minum joom galle ma mo ganda resani taw ko cugul tuksel te jango jem mbiɗa so dewgal ma boni yo goto fof ar yetto galle ma holko way tan settata hay goto yettora ko galle jettiɗo yimɓeɓe gandana yettimmo yetta yimɓeɓe gandayra par ce que ɗo henna mais ma wonanani wiyete lonko nehna way ko bamu dem ak magam mo toni ceerno mal yemin kal toon so tawi an are galle jiɗa jongo jam sa suutima walla dañi probléme yo israɓe jikiraɓe fof gummo tawma miñiraɓe worɓe parfois no peena dewle won rewɓe hewɓe hande seeraɓe isra ese wiye ya addoy ɗum gaddoya ƴeewa ko weeli jinnaɗo ma kono so tawi an a hormaki ese a hormaki ƴeekiraɓe ma janggo e jaam jiɗa an sa seerama mbiya miñum joom galle mode ɗum fof gona mindal gal yummama goppuɗa galle mum ka goppontanoɗoma ay ɗon Fandiaye gongo ɗon so tawi te heɗo tan min jiɗmi ko sernude ko kalɗa ko ɗo joni hokkam noon seeɗa joni an malle minum joom suudu ma so are galle wuppantam pastam hokkalmi gueɗal ma ha timmi janggo jaam so tawi seerama addoytuma aɗa andi affaire nde waɗi ko part de responsabilité an debbo so tawno gummotoɗa galle bamma nde an wupanta yumma an wupanta miñen worɓe an wupanta mawnen worɓe an wupanta ƴeeken ɓe mawnen ɓe resi ɓe sa ari galle gorko ma mi yiyani pourquoi a watta ɗum ɗon so tawa a watta ɗum guila galle moɗon sa waɗani ɗum sa ari gayne sa waɗani ɗum goto hay goto feele par ce que wattani ɗum galle bamma par ce que babam ne hewno wiide min sa arema ko wimo mbiɗa yiiɗi resde ramatullahi o wiyata ko a daari mum mbiyamo e a yino wayni oy oye mbiɗa wiide aɗa yiɗi debbo firti ko mbiɗa nedi nde naha galle bammakko ndi ene welma aɗa yiɗi haysene welma an aɗa yiɗi needi ɓurni ndi ɗon gonga no joguira galle bammakko ni haysene moƴƴi an jiɗɗa ko addamo jogoɗamo ko ɓuuri ko joga galle bamma debbo sa addi ɗum galle bamma galle ma ayti galle bamma addi galle bamma hoto tellin ɗum ɓeydi ɗum ŋabbin ɗum dow horokoɓe ɗo bos kono kam na poti tinnade non tinnade neɗɗo sa moƴƴama so taw ka joom hakkille tinnoto ko hakkille sa joom hakkille sa moƴƴama tan so miñum worɓe ma teddinima ƴeehiram ma teddinima tan anna teddinan ɗumen hay goto ɓuuran ɗo goɗɗo wonde goto dimo hay goto ɓuuran ɗo goɗɗo wonde dimo neɗɗo kala no jagguirɗam ko noon jagguirto joni ramatoulaye en jii son gari on nde se mbiyaton komi nata galle ƴikiraɗe israɗo pourquoi ɗum ɗon appartement om c'est tout par ce que komin dogata hen ko kamɓe gandi ɗum a yahan galle jeeguiraɓe galle esiraɓe tampinma toon ha wawata wurde gorko ma wawata wadde porte ɗum ɗo dina eyyi ɗum ɗoji ɗi jalta fuɗɗo yaltude mbayano hay goto anda kono noon nde moƴƴata noon sa ene moƴƴi tawa hawri ene moƴƴi hande tawa hawri e moƴƴuɓe Ramatoulaye kalden gonga ay neɗɗo so jibini ɓiyum ha ɓiyum mawni resi debbo ene foti addude debbo e seeɗa yummum debbe no wawi wasde aɗade yumma kono defana yummum heɗomi tan defana yummum wuppana yummum pasana yummum a faami taw ko yumiraɗo aɗa andi ko kalanoɗen ko nani ko debbo wona a wiyama a addama e galle tan gona mbindan galle bindan galle sa yimɓeɗe wiye bindan galle wona wasde wuppande ƴeeke wona wasde wuppande ƴeeke ay ƴeeke so tawi sa yaltini comci so tawi yi comci ɗi ari kañumne addi comci mum onon ɗiɗo fof ɗon mbawi wuppude ɗon haydara ala ɗon ɗon ko teddungal kono ese mo ganduɗa ko kañum jibini joom galle ma on ɗon aɗa foti ɗum wuppande aɗa foti mo pasande suudu makko aɗa foti mo fippande ala mo fittanani ƴeehum defanani ƴeehum ko ñaama ene wuppana ƴeehum ɗum mbimami ay hande wona ɗum ɗon an ƴewata ko teddungal ƴewata ko teddungal surti janggo e jaam teddungal aɗa wawi wonde to woɗɗi aɗa waɗa teddungal ma eyi aɗa wawi wonde to woɗɗi mbiɗa kono so tawi koye galle o gonɗa ko force mbaɗɗa wuppande ese sa wuppanani ese bon wuppoɓe nanɗo a yoɓanɓe ɓe guppanama ɗum mbimami ɗum tan koyto so tawi min noon mi suuɗa so tawi ese ne yidma so tawi ƴeehira ma ne jiɗma kono kadi holko ganduɗa ya des choses e ganduɗa ko des choses hypocrite min ko andu par ce que aran ko tahi min mi wawa arde hande esa mo yiɗa ham ƴeeham yiɗa ham to gon fof wiɓde daw e bana mi watta ɗum jamais
hanka ya mi watta ɗum sabu son mi watta ɗum saɗa yiɗiri neɗɗo par ce que hannde min haɗa mi haalanma mbiɗa yiɗi hannde to jaami fof mi foftine toon gonga mbiɗa yiɗi miñam walla mawnam to resi debbo fof so ari mi foftinamo par ce que holko ganduɗa min mi watta ɗum mi jaɓata wadde ɗum mi jaɓata goɗɗo waɗanam noon ko jaɓata wadde ko wi ko eko malli gisi o tahi émission nana gasa haade men waydade tigui min guddome min gartu émission ngaji goɗɗi goɗɗi no tewno sena haali no Ndeye Fatou winno ñinen amour gasata ko woni nder mum gasata ko woni caggal gasata ɗum noon min gartu hen émission ngaji kewɗu so weeli jomiraɗo ko wona ɗum ko mi salmina les amis de Harno Moussa Diade ɓe gonni joom Allah kisal wonema ɓe Fatou Makisi on ko tokaram bandum Coumba Sy bandum Dieynaba Yaya mi salmini nenam Rougui Sow mama om Fama Dia mama om Goubek Bokum mi salmini kadi mama om Salamata mi wimo yo jaam Allah kisal wonema ko ɗum noon kadi mi salmini mama om Takko Labbo ɗo woni yo jaam Allah kisal wonema ko holko guddirta malle alhamdulillahi rabbil alamin non dokkuɗon min konngol min mbawa haalde e yeeso bandiraɓe affaire jammanu e hewɗo donc min calmini no puɗɗirinomi ni mon premier questeur à l'Assemblée nationale l'honorable député Daoud Moussa Dia maire de la ville de Orkodiéré mawɗo Abou Samba Diop mi yiiɗo ene dendam kisima ko dendirade joom wutteji mi salmini ɗum mi salmina joom suudam to men fils Tennessee kanko e Funeɓe yumum Funeɓe on woni yumum Funeɓe e sukaɓe makko foof mi salmini mawnam Haw Thiam to e Paris la France e sehilaɓam somi limtiɗo hen tan gasata kamɓe foof kala mo ganduɗa ene andi malla guise walla ni yemi ene wawa heɓtindemi ayo habrirde ngoɗo mi salmini mi juurimama mi weltanimama annene Allah jarama a jarama malle ɗum noon holko guddirta Ramatoulaye to malle jofni ɗo tan Allah jarama mi weltima e plateau he mi weltima e débat he ɓiɗi salmina kala ganduɗo ramata walla rella walla Ramatoulaye kala inde gandirɗo mi hen no malle haarede ɗum ni tan mbiɗa salmina onon foof mbiɗa salmina kadi hondolde naaɓe machallah ɓe ganduɗa ko toon gimmimi toon nenam immi toon babam immi kono ko fierté am mbiɗa salminaɓe kamɓe fof mbiɗa totta salminagoɓe fawɗume e junggo mamam rella wulti tigui Seynabou holko guddirta noon tigui Fandiaye machallah mi weltima no feewi e wondude plateau e ɓeɗo yontaɓe machallah rella walla ceernajo machallah a weltanama Seydi Guissé nden noon kadi e Fandiaye annen mi weltima no feewi machallah kadi eɗen mbiya tan kadi jokken golle saabu ɗo henna so ari ɗo ham ko weltare tan surtout noon piindi ko télé men enen fulɓe machallah nden noon mi weltanima leñol ngol foof machallah leñol fulɓe foof beltanama ha caggal leydi machallah nde wonno toon machallah kamɓe ɓe keñi tan ko émission ngaji Pindi TV machallah onon foof noon on beltanama leñol fulɓe foof weltanama ɗum noon merci Seynabou ha joni les amis de Harno Moussa Dia mi guita mama om Fama Dia kawam ardo Fouta Sow mi salminima no feewi kawam El Hadji Mbaye gorko mo Lugge ɗum noon widemen ko ɗum TV min totta mon rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo min garta kadi émission ngaji kewɗi e toɓɓe kadi baɗɗi fayida taw noon hala ko ummin ɗum so wona weltinumon onon rendo ngo onon bandiraɓe yeeɓoɓe ɗum noon on jarama kala ko ngakki haala ka e ñaguima yafuya wona no fandarde nde wonno ko weltinde mon jaam funnague hirnague rewe worgo on jarama e yeeɓoɓe Pindi TV